Joganaade hoore mum jaŋde leydi mum, kañum kadi e ƴellitde ɗemɗe ngenndiije. Ɗum ɗo ko toɓɓere mawnde, miijotaako ɗum so wonaa leydi fellindi fappitde geƴƴelle maccungaagu, woni fellitde o waawande hoore mum, janngande hoore mum, joganaade hoore mum nguurndam mum. So en kaalii souverainisme, ene wayno ko ɗum noddata. Noon noon waɗde wiyde ne joganoo hoore mum jaŋde mum, tawa kadi ko janngata ko kadi ko loowdi, ko ɓiɓɓe mum poti janngude ngam nafta leydi mum, ɗum ko huunde mawnde, pellital mawngal ngal njettaten heen laamu Senegaal njooɗiingu jooni ngu. Ko goonga ni ene janngetenoo gila ko adii garaangal maɓɓe, kono fooɗanaade heɓde hoore muɗum to bannge ko janngata ko, tawa ko kañum waɗata heen financement ji mum, waɗata heen kadi loowdi ko yiɗi janngude ko, ɗoon woni ROMED. Fawti heen kadi, nawri heen ɗemɗe ngenndiije, wuurnude ɗumen, rokkude ɗumen faayiida mo poti jogaade to bannge jaŋde, to bannge ganndal, ɗum ɗo sawndi en naatna ɗum e nder tippudi jaŋde. Ɗum ɗo tan woni ko yiiletenoo gila e gila. Ɗo noon tawde laamu ngu haali, en mbiyata wonata, fuɗata, en mbiyata ɗum wona huunde haaleteende ñande jannjo. Donc enen njogii jikke ma ɗum won, parce que kamɓe ne kadi gila ɓe ngari, ɗum ɗo ko jimol maɓɓe. Yani rokkude jaŋde e hiraande mum timmunde, taw kadi ko janngatee ko kadi abbitii ko e ngoƴaaji leydi ndi, wonaa huunde jiggoyaande. Ɗum ɗo ko ɗum ɗo leydi fof njinndi fappitde geƴƴelle maccungaagu walla yowitaare, ko ɗum tan foti waɗde. Njannginen ɓiɓɓe men, taw ko janngatee ko kadi abbitoo ko e loowdi soklaaji men. Ɗemɗe ngenndiije so nawraama, woni politique linguistique nationale o, promotion, document mo ɓe mbinndi ko faati e politique promotion des langues nationales o, ko ɗum ɗo woni ko yimɓe njiilotonoo. Ɗum ɗon waɗde eɗen ɗamini ma ɗum won huunde moƴƴere. Heddii kadi ko pelle goɗɗe ko wayno Fedde Ɓamtoore Pulaar, Tabital Pulaagu e pelle goɗɗe e goɗɗe ko wonaa ɗee ɗoo tan, ene poti ƴellitaade e ɗum ɗon, cara kabaruuji ɗi no haanirta ni, e tawde kadi huunde ko defaa ko ɓooyaani, so tawii ɓe tawtinanooka, ɓe ndokka heen kadi jiyanɗe maɓɓe gila e law, mbele jiyanɗe ɗe ene tawtinee e nder golle he. Eɗen njogii ɗamaawu ma ndee ɗoo ummannde won naftorteende. E eɓɓoore nde ngannduɗaa yowitii ko e alhaali CDB, oɗo sahaa kay, kamɓe ɓeen ɗoon fof ɓe nanondiri so wonde kay biotechnologie ene waawi kay hokkude karallaagal, hani kadi e peeje ngam kay waawde dañde ko yiilotoo ko. Ɗum ɗoon fof ko ngam tan gila e cellal ɓesnguuji ɗi, hani kadi e cellal kulle ɗe. E nder ɗum ɗoon kay, Autorité nationale de biosécurité kañum kay waɗi ñalawma ruumo.